Pulo Dia Ifra Samba noddirteɗo Ifra Diary Pulo en gonditi bana maɗa deuxiéme phase weli noon ko wawde jaɓde kadi e gollade andi mi waɗi Pulo ko ɗum gonga kono miɗi wawi mi waɗani ɗon amin jetti wona gonga ko fenade bawɗo waɗat so neɗɗo joguima rokki ko gonga kono miɗi joguimi rokkata ala ko fenada ala ɗum ko holla haɗa ene woodi gorko Pulo biyeteɗo Dia Ifra Samba o wi ina woodi sehilaɓe ina kaani teɗidirede banda o Dia Oumar Mamel Dia Amadou Samba so Ifra Abou de Moussa Amadou o wi ɗum ñaami kaytol 5 sawde Pulo Dia albarka wonno jomirawo subahana taala o kanko omo jogi so fini omo rokka ko kanko rokki ngalu ko kanko rokki cellal ƴeew ko kanko rokki ñaw ɗum noon so neɗɗo waasi yo woytoro jomirawo subahana taala ɗeɗo gueɗe fof ko jomirawo subahana taala gollata ha joni kaldere gorko Pulo biyeteɗo Dia Ifra Samba o wi ina woodi bandiraɓe rewɓe ɓe gona yejitteɓe Dia Aminata Abda so Aminata Moussa de Hawa Kalidou Dia Kardiatou Silli Dia Aminata Kalidou so Fadime Toussam o wi ɗum ñama kaytol 5 sa ugiya nan ndar jomirawo subahana taala o ndewo tagi yimɓe o waɗi ɗumen kinne o waɗi ɓeɗo ɓaleɓe o waɗi ɓeɗo waɗeɓe ƴeew eɗen kaala Pulaar ɓeɗo ina kaala seɗɗere ɓeɗo ne kaala sabarore ɓeɗo kaala siniware ɓeɗo kaala jolfe kono enen fof ko yummen amen e bamen Adama kaldene Jabarou Harouna o wiya dowinde bandiraɓe rewɓe Dia Dieynaba Harouna so Wuray Amadou Sal Hawa Kalidou Sal Harouna Oumar o wi kaytol 5 sa ukkiya nan golle ƴewde Allah tagi en nden omo wawno wadde enen fof ha Pulaar en kono waɗi en kinde ko mbawen ɓurdude e nder koye men Dia Ifra Samba nan neɗɗo wiya koɗo o guitare ko kecce haalata kala mbiɗo noon wawa hodde guitare saabu Yakuba Souli ne wawi guitare kono Sadi Samba Jammel wawa ƴeew Abdoulaye Amadou ina wawi guitare Adama Alou Seyni Demmalal Doro wawa Diaga Dene wawi ñañoru kono mbimi bandiraɓe sehlaɓe Sadi Samba Jammel wawa kono min ndendina mbeɗa weela Pullo kaldene gorko Pulo biyeteɗo Dia Ifra Samba joɗanaɗo jonde nde o wi partout sono salminima on salmini jonde jooɗi ndene e dowinde Dia Oumar Harouna ba Abdoullahi Harouna noddirteɗo abano to so Demba Samayero Keita Salif Samba Jammel Dia Adama Seyni Demba Dia Yakuba Soule Dia Abdoulaye Amadou o wi neɗɗo de so namdama ko jogi wallahi ina hani tottude Pulo Dia o wi miɗi nelma e Dia Abdoulaye Amadou e Dia Yakuba Soule o wi wallahi omo namdiɓe morso force keɓa nan golle wonnoon weli ko wawde kadi e jabde metti ko wawede ko bawɗo waɗata ko Ifra Samba so donkuɗi sikkata ko wasu jarama ɗon noon boɗere wonde ay sara jonna jonne gorko jawdele kuuli jangele boɗaji sukaɓe nalan koɓe Allah hokki hakkillaji moƴƴi ha mbawrinde ndeɗo kulle gona ɓerɗeje hakkillaji dokkami on seeɗa ha
beten Dia Oumar Harouna o wi tawi woni en garte ɗiɗo morsoji force keɓa o wi e dow inde mawniraɓe Dia Samba Harouna ba Amad Djibi Diallo Hamad Demba Cillel o wi kaytol tawi ko ɓiɗde salɓe kunoynaɓe sikkoɓe pullo albarka nan golle ko gorko pulo timo danejo bandiraɓa senaɓe biyeteɗo ba Abdoulaye Harouna noddirteɗo Aba o wi ala ɗo yaano artideɗo wonno o wi ten gimmimi ɗo e leydi Mauritanie ha naate Sénégal o wi nokku ana wiye carriére Diallo Dieynaba Bocar Diallo Mamadou Bocar Diallo Amadou Aliou o wi on ina tawe to e Jammel Matam o wi sen jeehi Mareysa Dande Gorgol ba Oumar Hamdou e ba Abdoulaye Hamdou Diallo Mama Samba Diallo Alsan Wodji e Diallo Ramata Say Diallo Alassane ba Mariam Khalid e ba Mayram Lelɗo e ba Hamma Lelɗo ba Hammadou Guilé o wi ɗum ñaami kaytol de sawɗe no albarka nan force keɓa noon wona sorade lande tan ina waɗa matari yos nan golle ɗo noɗo gorko pulo biyeten Diallo Leno Sadio Samba e Salima dicel ngel joom bale gonga gorko pullo o wi sali Samba Jammel soɓe kifrima e motoji mi rokkima 10 000 ɗuɗɗiya pullo o sansi motoji biyeteɗi Sania rokki ngaari siwe kaldere gorko pullo joɗanaɗo jonde nde biyeteɗo Diaby Fida Samba o wi sokasero immima ɗo e 10 sonde séri baabi o wi hawnati nokku ana wiye Sunnatu o wi bandiraɓe rewɓe ina tawe toon ba Kardiatou Samba noddirteɗo Kardiatou ndeyi so Fati Abdourahmane o wi so katero naati nokku ana wiye Sénégal Diallo Kardiatou Paate so Aissata Mamadou Dia Aissata Samb Diallo Hadiel Yero o wi ɗum ñaami senge sawgue a haali rewɓe fulɓe men efnaki on jimi biyeteɗo ba Mayda Moussa Demba Kodal kono waɗɗani debbo pulo biyeteɗo maragara maɗa Fatimo jaɓi Kadja gorko pulo timatane 46 joom needi o wiɗo Ifra Samba haali haala mum ha joni ɗo de sawgue ko temɓere haraka nan golle nodda Diallo Fati Amat Tiabou o debbo pulo mbiyami dokkirowo debbi waɗɗani Diallo Maymuna Samba Kounda ɗon yimi biyeteɗo so Hafsel Abdoul kono mi yiide debbo pulo biyeteɗo Fati Demba ganna noddirteɗo Fati Demba lelɗo ɗon yimi biyeteɗo so Sala Ousmane albarka jammaji e sappo aynaɓe e nayi nan golle gaɗo haraka wattiɗo nan golle ɗon yoni mboɗere wanda sannoɗo garko jawdel ɓuuli jangel mbaɗa biɗe Dia Djibril Alaji Baye albarka ñan Arouna e naɓe nani yonimi Adam Bala Oumar Bara moƴƴo wanda Amadou Bala albarka ñala galle bam wiide goro ɓuulala ndawani bonan jigi daɓɓel folni noon mbiɗen Amadou moƴƴo ɓiɗiɗo suga mbiɗoma Amadou Kiire moƴƴo wanda Ibra Kiire ɗon jiɗɓe Malik Abdourahmane dok mbiɗe hitano waɗene ɓaala kono yoɓane golle wolindi kam gorko pullo mbiɗen Alsan moɗɗi Samba Adamane Sene Jamala toɗo kadal gorko pullo joɗanaɗo jonde nde o wi ina woodi sehilaɓe Dia Alseyni Kouar Dia Alsan Samba noddirteɗo Mawba Dia Demba Ousmane noddirteɗo Demba Habi Dia Saydou Abou so Moussa Yero de Amadou Harouna de Amadou Samba e Dia Mamadou Samba o wi ɗum ñaami kaytol senge saw biyanko aynaɓe sikko albarka pullo nan golle Dia haraka wattilo so banno weli ɗum mi ñaagui jomiraɗo subahana wa taala so banno metti walla suwenara ko menen dia mbaggo wela bouba wela ñañon wela wiide tan ko yiiɗi
ja Umar Haruna o wiɗo ja Ifra Mamoudou noddirte Ifra Samba haali haala mum ha joni ɗo temɓere haala ka de Saudiya ha kadana ja Umar Haruna o wi ina woodi bandiraɓe rewɓe je Kumba Dembe Somayram Abdoulaye Ba Fati Mamoudou Bari Aissata Samba o wi ɓe ni no tawetoɗo komin mbiyeteɗo Teccan ja Ifra Samba noddirteɗo Ifra jaari nan dogata nan hulata wonnoon doko jawdi ko jambar hano fiimi Ifra Samba ana hulata ana dogata wonnoon a dogani ñama kalaji e ñaago toɓe ala kaldana gorko pulo biyeteɗo ja Ifra Samba o wi ha joni koye dowinde bandiraɓe rewɓe ja Amnata Samba ja Aissata Haruna ja Fati Samba e de Fati Samba o wi ɗum ñaami 400 ukiya nan weli ko wawde kadi e jabde balaɗa aɗa seni dembalal doro bisimilla jewten fulɓe ɓe ɗon ko gonga mbina wawde jabde gollade bawɗo barawo ko gon kono bawɗo piyo won ko barawo jala sigue ñague ñaɗo jarani jikke joro yilame cawa kaldana so Demba Samba Yero o wiya to inde mawniraɓe so Abou Samba Yero jadema Barou Ba Amadou Djibi Ouro noddirteɗo banque BAO Diallo Hamad Demba Thillel o winde jettoɗo ñaami de sawgue pullo albarka ha joni kadana gorko pulo mbiyeɗo so Demba Samba Yero o wiya to inde bandiraɓe rewɓe ja Oumar ja Aminata Moïse so Sirel Haroun ja Fati Djibi o wi kaytol de sawgue pulo so albarka a haali rewɓe fulɓe ɓe nefnaki ɓe ngala hendu basalla ɓe kadi continani nayi tan namri bangue nano nan ɗo ko ɓaragala maɗa ko so saɗi sili eren woɓɓe dogata wulata nonta kono Cam Harouna Ifra en noɓe gorko pulo tima daneja 40 sire demneji bandiraɓa seɗa ɓere demama Sambel kaldene ja Ifra Samba joɗanaɗo jonde nde o wi so kaseɗo yimmima ɗo disembre sonde séri baabi o wi ha kaseɗo naati dande garfa o wi ina woodi sukaɓe rewɓe fulɓe taweteɓe toon Ba Aissata Abdoulaye Ba Salil Abdoulaye Diallo Mariama Hamadi so Mari Samba o wi ɗum ñaami 5 sawdiya temen de ɓuura koɗaynaɓe sikkoɓe pullo albarka wallani mbuɗeɗe wonna seɗen hannaden yo gaynaɓe nayyi Aliou bi Samawel Cissé Samawel Haroun Samawel Ousseine Samawel kodda wona e gañal albarka ñande galla ba moƴo wanna e sara Samawel ɗon jiɗɗen Diallo Djibi Abdoulaye nurteɗe Djibi Kenaygo nan heddi kam gorko bulana ndawani mbiɗen Haroun ɓi Demba Amadou Isma Demba Amadou albarka ñande galla baba jiɗɗen Ifra Aliou mane Aliou Abdoulaye Amadou Aliou albarka ja Ifra Samba kaldana gorko pulo biyeteɗo Ba Abdoulaye Haruna noddirteɗo Aba o wi sen gimmimi ɗo e disembre sonde séri baabi ina haani naate nokkana ɓiye ñordel bosoyaɓe Ba Ifra ja Ifra Amad Djibi Ba Amadou Hammadou jali jeeri jalnani gasiri jawat samalama gorko pulo biyeteɗo Diallo Kalidou Ali o wi en paati nokkana wiye ñordel fulaɓe Ba Alsan Siré Sambaru e Ba Adama Siré Ba Mamadou Ibrahim o wi pulagu gonɗo toon no foti o wi mo andi inde muɗum emo anda inde mum kala o wi teddinirama jonde kasen nde o wi wonnoon kasen o ko kasen pulagu o wi pulagu de e ñeñagu o wi kala keɗotoɗo kadi kasen o welto o wi teddinirama kasen o wi ka totte sa ukiya nam golle
weli noon ko wawde kaldene Dia Oumar Harouna o wiya dow inde dendiraɓe Dia ifiri ha jaari Dia Adama Hamadi beltoɗa Dia Adama yero so Hawwa Harouna Dia Aissata Djiby Dia Hadja Demba o wi kajol senke sawde temedde weli noon ko wawde kadi jabde e gollade andi mi wawi mi waɗi ko gonga kono miɗi wawi mi waɗata mbimi ɗum wona gonga ɓurɗo weli noon ko wawde kadi jabde e gollade gorko pulodima daneje 40 sira jamnedi tettu ɓingal jargatako ko men mo dami en wasani egga tilo kono eggane tilo heɗo beeli ɓudde egga beeli te gayndeji ke joro bere ndena sagata ɓoggidi ndena nayyi ɗo gamen kumal samanate nate ilam weccajaji piɗi jabro kuri jumri ɗum noon jaga keyta ƴeewi mursoji ma baɗi sa safo yimɓe yogi ko yoginaɓe jaga keyta dokkami ɗon seeɗa jaga keyta ha kadre Dia Ifra Samba jonanano jonene o wi ko adi fofu keyta sari Samba Jammel keɗɗo e sawto o Dia Adama Arseni Dembalal Doro keyta Dawda Gagnano lollirɗo Diago Diawo Abdoulaye Amadou noddirteɗo Kaser Diawo Yagouba Soule o wi sali Samba Jammel ɓiɗɗel ma Diawo Yagouba Soule o wi poɗa guitare o ha lelo e rellanti o wi Diaga kadi yima dande mum nde ha welamo o wi Diawo Abdoulaye Amadou noddirteɗo Kaser kadi hoɗanamo guitare o ha welamo o wi sali Samba Jammel heɗanamo e haala he o wi golle ɗe gollatendede a kawrinimo no feewi o wi kajol senge sawdo e 500 muɗum golli golla waɗi mbaɗa ko Dia Ifra Samba jonanano jonde nde gorko ɓulotima ɗone 40 sira jomnedi o wi temedde Iframa mamadou sel Ifra Samba je sawkiya kadre Ba Abdoulaye Harouna noddirteɗo abano to e dow inde sodema Samba yero gorko pulo bonanteɗo banno Dia Ifra Samba so Oumar Kalidou o wi tawtoraɓe jonde ɓe fof no poti o wi sukaɓe nalankoɓe o anda inde man Dia Adama Arseni Dembalal Doro Diawo Yagouba Soule Dia Abdoulaye Amadou noddirteɗo Kaser keyta Dawda Gagnano e keyta Salif Samba o wi senke sawge 500 mbuɗu hakkude aynaɓe sippoɓe pulo ba albarka o woni Ba Abdoulaye Harouna noddirteɗo Aba rokkal seeɗa jaga keyta kadre gorko pulodima ɗon e jonanano jonde nde ɓeñana Dia Ifra Samba o wi ha joni koye dow inde sehilaɓe Dia Oumar Harouna Ba Abdoulaye Harouna noddirteɗo Aba
so Demba Samba Yero e Diawmar Mamel so Adama Limamu Jamama Julde je Alseyni Dibi so Ifra Abou o wi ɗum ñaami 5 sa wiya temen non golle gorko puluddima tan e 46 joom leydi ko biyeteɗo Abdoulaye Harouna o wi ala ɗe ɗum yano arti kadi ɗo wonno o wi gaccen kassero ya dane golgol nokku ana wiye ɗala haya so Fati Samba noddirteɗo Fati en so Iga Baye Samba e so lelɗo Demba e ba Jeyi Samba e ba lelɗo Samba e ba Oumar Hamdou o wi ndennu kono wiya ma jiya o wi rewɓe fulɓe o wi ino toon hanɓe teɗinirere kadi jonde kaseɗo Batulaye Samba Batulaye Samba o wi nde jetton ñamide sawguiya woni bala kaɗen golko ɗuɗo biyeteɗo Diawmar Harouna o wiya toyno Sulam Aynade Baari ba Amadou Mamadou Lam e so Amadou Mamadou noddirteɗo Amadou Diarel je Ousmane Djibril o wi kala ɓi pullo o wi ceeɗo way Maloum Tambaya o wi to ƴaw frontiére Guinée o wi kayto des awguiya golli golal waɗi baɗal ko Diawmar Harouna wonko pullo biyeteɗo malagara mana mbimi Diawmar Samba o wi tembere Oumar Harouna ka desa ha joni kadene gorko pullo joɗanaɗo jonde nde o wi ina woodi bandiraɓe rewɓe haɓe temminireɗo yillam Kardiatou Samba ja Aissata Souleymani noddirteɗo ja Diary Adama e ba Kardiatou Samba so Faji Abdourahmani o wi ɗum ñaami 5 sawguiya nan golle yomi nan Gaga Keita o wi tembere kadi ha ka 2 sawguiya ref kadere gorko pulo be Abdoulaye Harouna noddirteɗo Aba o wiyan koye ɗum kala ɓe l'islam o wi sukaɓe gaɓe baalino toon hanɓe teddinirede kaseno ba Hammadou Diary Diallo Alsan Mamad Salli e Diallo Alseyni Mamad Salli e Diallo Oumar Mamad Salli Diallo Marel Mamad Salli e te Ousmane Bathel te Amadou Bathel beltoɗa o wi sukaɓe gaɓe baari o wi wonɓe ga e Mauritanie o wi duumoɓe lappol gano o wi natiroɓe pom kaay e pom jaamu o wi rewɓe hirnangue ma e nokkane wiye beltugu o wi ha to wiyete makto o wi ɗon ha Dantiliya o wi jaɓe dow hayre jaɓe less hayre o wiyete Kankala ɓe o wi ko de sawge korenaɓe jibbone ba tembere gorko pulo jodnaɗo jonde o wi de sawguiya